si wolungal lana demina edo si wolungal lana demina assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on juurama goto kala salminama inde mum e yettode mum heɗotoɓe ayago Pinde TV kala en calminiɓe en juurima hande noon oɗen ɗo e ganduɗa e tufde Ngawle e Ngarago wuuro Penda Moussa Boukary eɗen ɗo hande kuccodira e ganduɗa bandiraɓe eɗen nooti ganduɗa ñalawmaji mabɓe baɗɗi fayida ɗi ɗum noon calmodirne bandiraɓe garten hen eyyi bandiraɓe heeɗi foof en puɗɗorima inde Allah towɗo townuɗo kalko towi tedduɗo teddinde kalko teddi en calmini dendagal hettotoɓe en e dendagal yewɓen e ayaw habrirdi Pinde TV ko wona ko ɗum on calminama boni foof inde muɗum e yettode muɗum namere min mbitemi ko Ismaïla Sarr jeeyami ko ɗo e Ngawle ko wona ɗum ko eɗen kuccodirɗo e Bolumbal Toro a salminama a salmitama Tidiane Yatou Sarr a yettama no mbaɗɗa e tampere bisimilla ma eɗen ɗo e ñalɗi men pinal Ngawle ɗi ganduɗa ene kewi wadde kala saaha e taw ko ɗo e Ngawle ɗi mbaɗino hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi woni 2004 ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom woni 2016 ñalɗi ɗi mbaɗino waɗi gartam ha no fewi eɗen hande 3e édition woni lawol ngol ganduɗa ko kañum woni tataɓol ñalɗi pinal ine mbaɗa ɗo e Ngawle Tidiane Yatou noon tigui kalɗa ko Bolumbal Toro ngol woni lawol tataɓol ñalɗi pinal ene mbaɗa ɗo e Ngawle ñalɗi ɗi ko ñalɗi ɗi ko nogasi ɗiɗi e nduɗo lewru ndu gonɗen e nogasi tati ko hen tigui ñalɗi mbaɗata so en kaali pulaar mbiyana lewru sirto ñalɗi ɗi noon mana mumen ko daranade ɓamtare ko fedde ɓamtare Ngawle rendi e dendagal sukaɓe Ngawle naaɓe to goni e dendagal Dunde Baba Adame wonɓe to Mauritanie Rewo Samba wonɓe ha caggal leydi e wonɓe ɗo e nder gendi men Ngawle kamɓe kala ɓe ndendi ɓe mbaddi junggo e fandu gam yuɓɓinde ɗiɗo ñalɗi ñalɗi ɗi hol fandare mum hen ñalɗi ɗi fandare mum foof e kuuɓal ko gam ɓamtare noon ko wurtinde e ganni tigui rigui ko ɗum woni ɓamtare adande ko wurtinde ko woni koye hoore mum so ɗum ɓenni ene waɗi gartam ɗam ganduɗa ene soomi e nder hen gam ɓamtare eɗen gandi gonɗen koye jamanu mo ganduɗa ko jamanu jangde ko jamanu développement sen luuɓima helmede ñalɗi ɗi ene waɗi ko ganduɗa ene waɗi pijirloji batteɗi en ko pinal e aadaji men ene waɗi ko ganduɗa ko wiyete kursilaɗe walla mbiyen bombori sagataɓe ma waɗɗo kikiɗe hande o so gueno newni ma yimoɓe pekane ɓe ganduɗa teskaɓe wayɓe no gaari Ngawle en Souleymani Mal en e ma jimɗo pekane ladɗe mbaɗa jiriɗe ma kadi nalankoɓe woɗɓe ɓe ganduɗa jimata koye ganni men wayɓe no Borgo Sarr en Samba Siley Sarr en Baba Gangue en e ɓeɓe ganduɗa ko Amadou Oumou Sarr Diongo en waddo ɓen kala ma garɗo gam yimande yimɓe kala ha belto nde tawno hande ɗo gonɗen ɗo kala ɗo suka Ngawle wonno ɓiɗɗo Ngawle kala nan wali ɗo e nder wuuro ngo ko noon tigui ɓiɗɗo Ngawle kala nana waali ɗo tigui e Ngawle e Ngarago wuuro Penda Moussa Boukary tigui so cuɓalagal wiyama ganduɗa ene waɗe e tufde Ngawle e Bolumbal Toro ɗum ganduɗa hawata yimɓeɓe no fewi kadi ganduɗa ɗum annata yimɓeɓe enen gandi tigui Ngawle naɓe ene mbawani ɗum no fewi gati ɗo ko wuuro Moussa Boukary ɗo ko wuuro Penda Sarr gati cuɓalagal so wiyama tan koma artire haala Ngawle kalɗo cuɓalagal haala koma artire haala Ngawle nde noon so tawi Ngawle naɓe mbiɗen mbaɗa ganduɗa ñalɗi cuɓalagal pehan ganduɗa ene tawe ɗo kadi ko fifiri ko ne waɗe ɗo ɗum ko hani waɗi ɗo e Ngawle non tigui Tidiane Yatou Sarr so ɗum ɓenni pijirloji fof so ɓenni ene waɗi ɓe ganduɗa ko kañumen teddinira ɗiɗo ñalɗi gam ɓamtare nde tawno eɗen gandi sababu ñalɗi ɗi foof ko ha wuuro ngo ɓamto ene wayno eɗen jogui ɗo école uji ɗi ganduɗa ene mbaɗi mbareji ɗum foof fandare mum ko kala ko daña hen gam yuɓɓinde ɗum ɗon fandare mum ko suudu ndu ganduɗa ko suudu sen luuɓima hen meɗe mbiyan salle informatique suudu ndu ganduɗa ene waɗi gande kesse juɓɓinteɗe hen ɗum kadi nane e fandare men ñalɗi kala ko daña hen huccine ɗum beele wuuro ngo ne wawa tigui ɓamtade to batte jangde nde tawno ko jangde woni foof ko kañum woni famɗa suura heewa lammina ɗum saabi ɓe mbi ala no mbaɗata so wona ɓe ewno mo ganduɗa ko maire mo Dioum Cheikh Oumar Anne gam teddinir ɗum ɗiɗo ñalɗi eɗen gandi so tawi woni wiyama noon Cheikh Oumar Anne en naati mbundi Fouta saabu o jeeya ko Dolde Massine Toro wuuro Alpha Siré Galamolo
ɗum noon Tidiane Yatou ko ɗum tigi woni sababu ñalɗi ɗi tigi rigui. e ñalɗi tigi ganduɗa bandiraɓe mon wonɓe caggal leydi e wonɓe ganduɗa ko wayno dowle Dakar en ko wayno ganduɗa Nouakchott en foof bandiraɓe mon mawɓe jaggenkoɓe ene notiti ñalɗi aɓe notti tigi rigui wona seeɗa saabu sen ƴeewi hande wonɓe ummiɓe France nanɗoyete ummiɓe Belgique nanɗo ummiɓe Espagne hayni ummiɓe Amérique nanɗoyete wayɓe no mo ganduɗa ko Khalid Abdoulaye Diop en nanɗo ne jaggue ñalɗi ɗi guila adan nde ɗi puɗɗoto nde guila e puɗi ñalɗi ɗi aɓe jaggi hen ha joni ɓe goppani nde tawno koɓe darni ɓe gendidi tigi rigui mi haalani kay haala ummiɓe to Sénégal wayɓe no Tidiane Yatou en ummiɓe to Mauritanie nan notti tigi rigui mo kala ɗo tolni eɓe mbaɗi ɗum haare arabeɓe. machallah on keɗima Bolumbal Toro ganduɗa gam haala mum yuɓɓuka watka fayida ganduɗa ko haalani en keeɓi hen famuye tigui laaɓɗo biɗo Thiar sukaɓe ngawlanaɓe gummi ko gam wadde ɗiɗo ñalɗi ko gummini ko wadde piine e aadi pour umminde ganduɗa ko fate développement soɓe duuɓima konngol ko fate développement wuuro mumen école aji mumen ganduɗa kala ko wawi dañede hen ko ɓe jiiɗi wadde ɗum ko wattude e wona gartam wuuro ngo somi faami ko jiɗɗa haalde ko joni noon eɗen kuccodira ɗo e Ismaïla bandiraɓe on calminama ko yidde yewtude seeɗa tan no wayno Seydou haali haala ka foof mais sen tonggui programme o ene wayno e nder programme o e nder ko yiiɗa ko yuɓɓinede ene waɗi ko wiyete lancement salle multimédia ko karallagal kesal eɗen goni hande jamanu mo ganduɗa karallagal no woɗɗoy te jangde wawa yaade pinal wawa yaade so tawi ɗum ala ene wayno ɗum no jeeya e programme fandare ɗiɗo ñalɗi ko wona ko ɗum kadi ene woodi kadi ko wiyete journée de l'excellence ko yende sukaɓe ɓe ganduɗa janggoɓe guila ɗo e duɗal ngal ɗo e nder Ngawle ha e duuɗi gonɗe lycée ha université en ɓen foof ene cooma yidde yenede e ɗiɗo ñalawmaji woni journée de l'excellence o ko wona ko ɗum eɗen man mbaɗa kadi communication sur l'historique du village woni jewte ɗe ganduɗa ko fati e taari ko wuuro ngo nde wonno Ngawle on kaali haala ka ko wuuro Pinal ko wuuro Ganni ko wuuro Cubalagal wonko mofti ko heewi wonko woni ɗo ko heewi ɗum noon inchallah min jokkodire haralleɓe ɓe ganduɗa ko wayno Moctar Sarr en mbawa yewtude no feewi ko fati e taari ko wuuro ngo ko wona ko ɗum kadi no woodi kadi jonde nde ganduɗa ko taw ko plan local de développement woni lelnude lelgo ngo ganduɗa ko fati e ɓamtare wuuro ngo ɗum ma jewte mbaɗe hen ko wona ko ɗum kadi ne waɗi yewtere wonde ko wiyete jeunesse et éducation sukaɓe e jangde ɗon kadi eɗen jogui haralleɓe to batte jangde ma jewtan men e ndeɗon toɓɓere ko wona ko ɗum on kaali ɗum nane ma waɗa veillé culturel folklorique no pekan en e hirde e nalankoɓe men woɓɓe wonɓe ɗo ko wayno Samba Ba en to banggue pekan e Souleymane Mal ene woodi kadi woɓɓe kadi to banggue musique wayno Borgo Sar en Amadou Wadde en ɓen fof haali ɗumen nane ɓen fof ma tawtere e veillé culturel oɗon ko wona ko ɗum kadi hande e kikiɗo inchallah min mbaɗa ko wiyete régate et démonstration de renversement de pirogue woni ganduɗa kursilaɗe ɗum hollire ɗo yimɓeɓe belto e nder ɗum ɗon ko wona ko ɗum ko ruttinade parrain o ko docteur Cheikh Oumar Anne maire de la commune de Ndioum mais par ailleurs directeur du centre des œuvres universitaires de Dakar woni COUD ko kanko teddinira ɗiɗo ñalawmaji ko wona ko ɗum fandade ɗe foof sen ƴeewi ha gassi en waɗi fandade no ɓuuri himmude hande e wuuro Ngawle ngo fandade nde ko wadde à la disposition elwaji sukaɓe janggoɓe Podor wadde ɗo bus scolaire ganduɗa ene waɗa rallier wuuro ngo e Podor par ce que minen teski ko heewi ko wiyete déperdition scolaire woni sukaɓe ɓe jangde men en rutto caggal sababude to banggue gonko men to banggue jangde ko ɗum waɗi noon wuuro ngo no jogui fandare mawde hande yidde kala gartam ƴogaɗam e ɗiɗo ñalɗi yaɓɓude ndeɗon fandare ha jangde sukaɓe nde wawa yarude no fotiri ni ko wona ko ɗum min beltinima on no feewi onon Pinde TV e arde mon ɗo e tawtorede ɗiɗo ñalɗi e yettudem kadi anne Tidiane Yatou Sarr wonno ka ɓiɗɗo wuuro ngo ka jeeyaɗe wuuro ngo hamin beltinima no feewi e jaɓɓal ngal ɗo ngal jaɓɓuɗa yidde tawtorede ñalɗi pinal ɗiɗo on jarama no feewi mi salmini mi juurima mi yetti dendagal Pinde TV. Sarr guilen haala ka reguima yuɓɓi machallah hano hannirta ni en keeɗima haala ko haali ka machallah sen ƴeewi noon wadde Ngawle haaɓe jogui caɗele seeɗa e jangde he mataw noon tigui aɓe jogui caɗele jangde he tigui Tidiane Yatou kono noon en jetti Allah tade sukaɓe ngawlenaɓe kala mbawi darade gam etade yuɓɓinde ɗum ɗon eɗen jakori ma gueno newnu ɗum ɗon joni ko ɗo tan ganduɗa mbanitoɗen holko kalɗen e Pinde TV sowona yettude e donade moon yalla ɓamtu Pinde TV ɓamtoɓe Pinde TV e dendagal liggotoɓe mum guila e directeur o ha yetti e denowo galle o kala donama tigui rigui e ha tengti kadi an Tidiane Yatou Sarr min duwanimama
an e dendagal convoiɓe garduɗa ɓe gam tawtorede ɗiɗo ñalɗi min jettima hen tigui rigui jarama bolmal toro ɗum noon en jetti Allah mo yettata Allah yettata sababu en jetti Abou Samba Diop en jetti ɗum no fewi kañum ganduɗa e gardugol muɗum juɓɓugol bangol fayida yiddemo pulagu kalɗo pulagu ganduɗa noddi omo noti ɗum noon tagui o waɗi ganduɗa Pindi TV disponible kalɗo pulagu noddi yo Pindi TV ya tawta doole makko e darde makko en jetti kadi ganduɗa sagataɓe men susɓe sasɓe ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa moƴƴuɓe wonɓe e nder aduna he wonɓe e nder Sénégal ene balla balle mumen ganduɗa ɓe jiɗani hay inde mumen kaale ko wayno Daouda Diagne ko wayno Harouna Diagne eɗen gandi eɗen jogui ganduɗa yimɓe barlitiriɓe jawdi mumen saabu lillahi gam wallude famille o gam wallude ganduɗa leñol ngol wallude famille o ko wallude hoore mum wallude leñol ngol ko wallude hoore mum ɗum noon en jettiɓe kadi en jaariɓe no fewi no fewi no fewi ɗum noon eɗen ɗo e nder ngawle en gaynani kadi eɗen jokka ko ɗo tigui mbanatoɗen kadi ha ɓooya seeɗa hande noon en gari ɗo garɗen ɗo ko ngawle e ngarago wuuro Penda Moussa Boukary ko ɗum hande garɗen ɗo ko notirade ɓesgu ngawle garɗen ɗo ko notirade ngawle gam ganduɗa ñalawmaji mabɓe ɗiɓi mbaɗata ñalawmaji pine ñalawmaji aadi ñalawmaji cosaan ɗo e ngawle e ngarago wuuro Penda Moussa Boukary ko heewi noon hande ma tawe ɗo kala jiɗɗo yiide cosaan yo arɗo e ngawle kala ganduɗa jiɗɗo yiide fina tawa men hanki ko ɗo wona hay nokku goɗɗo waɗata ko ɗo tigui e ngawle e ngarago o wuuro Penda Moussa Boukary ko ɗo tigui fofof